Jawduwa Demba Gonel Saydou Hanti Binta Cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi di docteur Hajuji Hammadi bi Hammadi tinaɗo ɓi tinaɗo bawɗo basoɗo karɗo nemɗo gañorɗo ñamdeteɗo lebanowo ñeñɓe karay siri jomnedi jaɓanaɗo jaruɗo jam jam. Jawduwa Demba Gonel Saydou Hanti Binta Cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi gorko jaake bani buuli neɗɗo koko tawi ko tan wawi wonde seydi Diawo kala ko neɗɗo ne wona noon yo won hunde wonde hunde taw noon wonde hunde nde wonani hunde welani Diawo afo kanda gora a forga jajanta nagge ɓiɗaɗame nagge kaɗam waɗɗo min koloji pofundu daro jooɗo elkitare naare jenga fiya buɗuji he jallumbina lanaji to leydi bungowi samba yara ko ɓe yara kolse gaydi maɗi moƴƴo moƴƴo yumma e baba moƴƴo moƴƴo e hoddiɓe mum moƴƴo moƴƴo e wuro mumen moƴƴo moƴƴo buubu yero malal docteur Hajuji Diawo. Jawduwa Demba Gonel Saydou Hanti Binta Cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi ko buubu yero malal Demba Ousmane jooɗi jogui dande hoddundu mi hoɗanma bawɗi jarunde taw noon ka giɗo jamma ñalawma giɗo wuro e ladde giɗo mbo ancata dokko mbo tettata so hunde juuti ɓooyi ko Allah wela kono gonga nde tawa giɗo ma mbo ala ko fewnantuma e gaño ma mbo ala ko bonnantuma ɓe ɗiɗo potema miɗo yinma kono ko wone posam ko yaltata ko funti so dimu yiɗima nafma moƴƴo ɓi Jayel Lowel Saydou Hanti Binta Cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi nan albarka ñalade albarka mbawka albarka yidde hakkude ma e buubiyero malal nde komin jooɗi e Paris 18 69 rue de la Chapelle galle Samba Sadio Oumar Amadou Djibi Diaɓol atu welede Samba Sambaji Samba waɗi koɓe mbaɗi Samba waɗi koɓe mbaɗani Hammadi ɓi Hammadi tinaɗo ɓi tinaɗo komin jooɗi to galle makko ɗo jogui dande hondu ndu gangue Samba dokkiro wotiraji danijo albarka dokkal oto ni weerono espace buubu yoro malal nda kele nda carte grise nda watir nani nda portable Samsung E6 e jeppilis gangue kulle aduna cantodirat komin jooɗi to galle ɗo jogui dande hoddu ndu miɗo yewta Jawduwa Demba Gonel Saydou Hanti Binta Cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi moƴƴo ɓi duwa Gonel Saydou Hanti Binta Cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi moƴƴo ɓi Demba Gonel kulle aduna cantodirat komin jooɗi damal suudu Ramata Alpha majjulde Demba Siley debbo pullo joom bambode jamɗide taƴatade hiɗɗatade bonnatade ñolata debbo pullo lataniɗo buubu yero malal garante o komin jooɗi to damal suudu makko ɗo jogui dande hoddu ndu mi hoɗanma bawɗi jaru Diawo nde taw noon weli tan ko wawde moƴƴo ɓi Jayel Lowel Saydou Hanti Binta moƴƴo ɓi Issa Lowel Saydou Hanti Binta moƴƴo ɓi ɓowɗi Lowel Saydou Hanti Binta moƴƴo ɓi Gonel Lowel Saydou Hanti Binta kulle aduna cantodirat duwa Demba Gonel Saydou Hanti Binta so neɗɗo jooɗima o wiyaka hayso darima wiyetake so neɗɗo tawama to wantar wona Allah tawi ɗum tuubel to sel baban tubaji mawɗi sagal lowtoɗo e gallaɗi bandu men jamdi taƴori jamɗe jam ñalla wala aduna noon e ñalade tan nokku kala e aduna to ñalade naati ñamade yaltat yimɓe naata so ñalade yalti ñamade naatat yimɓe jalta inde soode ñalade soode kono barke muyne a wasani ñalade a wasani batu wambaɓe a wasani dimaɗi dimiɗi gorko jakomo wasani gorloji e nder batu galle bamum famɗa tewi heewa barke albarka ñalade Diawo nde taw noon weli tan ko wawde hutojo ko wawa sawro wona ɓi diɓo kala min jaɓata wiide mum ɓi cuurel so hutima jogotako so wawi sawratako kala ko dañi tawata kono hamni baldal so ɗum jawdi so ɗum laamu so ɗum jangde a hamnaki baldal dokkal haɗanima yirlade hakkude Sénégal e France Diawo kulle aduna cantodirat tan seydi Diawo nan hoddu welani haala welani Bouba e mbaggu e ñañeru fo welani seydi Diawo holko weli ko mbawɗo ne jola wellude kala welnat nan Jawduwa Demba Gonel Saydou Hanti Binta Cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi ndi docteur Hajuji koni woni wurde so neɗɗo wuuri yo wurde bandu men ɓe gurdam maɗam ne woodi nafoore e hoore ma ne woodi nafoore e banda en ɓe ene woodi nafoore kadi e buubu yero malal en e jooɗimi miɗa waɗa e kase ɗo noon e ko ñandele 15 e 5e mois année 2018 jooɗimi hannde e 69 rue de la Chapelle mi yewta moƴƴo ɓi Demba Gonel Saydou Hanti Binta Cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi huto jogo wawa sawro Diawo keɗoɗa bawɗi jaru buubu arɗo galo mo anna galo kunta galo e kunto mburori galo mo deneyba galo pullo mo ñamata gacca galo ko pullo mo ñayrata goto galo ɓe mbiya fasuji Ousmane de gueɗe bunde hoore Allah hokka ɗum hokke hokka ñaago hokka ñamlo hokka pullo o maayi ala ko waɗi Allah gorko toroɗo mo jooɗaki ha hunde juuti wi dokkal ne bonna kake bonnata kake kata sono ara dima fo muro heewi tawde kono ɗani
duwa demba gonnel Saydou hande binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi albarka mbawka albarka yidde hakkude makko e Boubou Yero Malal gila ko pila hanki taw wona hande jaawo nan ɗo noddi ba Abou Alpha Kahil Saydou Modi baran pucci mbulumburu ngu wasani ñalande pullo waɗɗo fulɓe koolo pullo jippo fu nu daro jaalala ba kulle aduna cantodirat tan nan ɓe mbi ko ala wela kono ko weli ko dumota ko jaawo sokori kadi giɗade basal ngal moƴƴani kori gona Allah kono ɗi kada dimo wadde ko weli ɗum en beltini ɗo noon jaawo biyel ɓowɗi lowel Saydou hanti binta jeewo moƴƴo malaɗo billal birama jinere ɓe wastatake gaari ko ngeloɓa sewa korlal musalatale eɓa jawduje naɗo ko jeewo maruti kadi woni denda weltinama ɗo yo welto jaawo ko taw noon kulle aduna cantodirat tan jaawo e wondude e waali gawdel taal debbo toroɗo dimoddanejo kara sire jomnedi jaɓanaɗo jaaruɗo jam jam o seydi taal ko jombajo makko jaati weltinama yo welto jaawo duwa demba gonnel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi ko wiyete ko wonno hanki ko natti kono ko wonno hanki ko ɗum tan heddi hay ñalawma ñalluɗo hande o hanki ko jamanu mbimi mbanmi nanggumi kaɓɓumi piimi keftumi hande ko ñalawma mbimi mbanmi hanki ene hokka ɓiɗɗimo inde cuusal manggal sanne e dokkal manggal sanne gueɗe ɗe ɗiɗi fof so jirlamaɗo maɗo ɗe jiite ɗum to jogo wawa sawro Hammadi ɓi Hammadi tinaɗo ɓi tinaɗo moƴƴo ɓi demba gonnel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi moƴƴo ɓi Alhaji duwa gonnel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi nan ɗo noddi baaji ɓe woldu bo hunduɗo kawel ɓuulo malal somdade bureau bungu ifira ajirato aissata bo hum dañ jam ɓolel pullo daño jam jaɓirendede jam o gorko pullo bawɗo basorɗo karɗo nemɗo gañorɗo ñamdeteɗo leɓanowo ñeñɓe kara siri jomnedi jaɓanaɗo jaruɗo jam jam o yidde wonde nde e fodde wonde nde kala hande wonde nde kala wonde gotol tan fofta ɓuuri jaawo duwa demba gonnel Saydou hanti binta kulle aduna cantodirat nan nde taw noon no wayi fo so woodi bonat no wayi fo so wodani bonat no wayi fo noon wodde nde bona ɓuuri wasde wodde bona jaawo ko ma ko woodi wota bonlaw nde taw noon ka dimo moƴƴo seydi jaawo ɗo noddi Diallo Samba Sig Bocar Malik Boubou Dado Moussa Oumar Yero Samba Dia e jaam coyri caɓilam cokko ndegan jallure bacam nago to fere wuro doga bacal fayida moƴƴo ɓi guey Makka Malik kulle aduna cantodirat ɓi dimo wona no wi hoore mum ni wayi ɓi dimo kono yirani tan nanguirte aduna ko ñalade jaawo duwa demba gonnel Saydou hanti binta so Boubou Yero Malal hoɗanima jaru jaru o woyani jaru o dudoyani nan saabi kolliɗe e haala ka fof weli yewtirde ko moƴƴo kolliɗe e haala ka weli yewtirde ko dimo ganduɗo hoore mum so dimo andi nagge no yooɗi so dimo andi be way mbaalu no yooɗi andude kanŋe e kaalis andude puccu e mbabba ɗum ɗo kala no yooɗi hoore ɓi dimo kono ɗum kala andude hoore mum tan wawi ɗum nde taw noon so dimo andi hoore muɗum tan itti seydi jaawo ɗo noddi jaawo Abdourahmane duwa gonnel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi min wiyatamo Hammadi harake dam nan huto jogo wawa sawro jaawo jibi duwa gonnel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi albarka jaaki e bani buuli kulle aduna cantodirat tan noon wurde malaka moƴƴani e welede Allah koni woni wurde jaawo duwa demba gonnel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi kolliɗe e haala ka fof eli yewtirde ko moƴƴo ɗo noddi so Abou Amadou Galo Bocar Ndama mboɗeri siide jala ñague e ñawda jalade pullo bawɗo fiyande e gaynaka min wiyatamo ngumeri Samba ala gallaɗi so gaƴima pullo so delima jenggaɗɗanaki pullo so kulle aduna cantodirat noddi Diallo Demba Bayla Samba Demba Salli Modi Makka Dewa Jawli kodda Maymouna Bocar Amadou Boubou Dado Moussa Oumar Yero Samba Dia e jaam coyri caɓilam cokko ndegan jallure bajam nago duwa demba gonnel Saydou hanti binta kolliɗe e haala ka fof weli yewtirde ko moƴƴo kolliɗe e haala ka weli yewtirde ko dimo ganduɗo hoore mum rosor yaɓɓe naɗo bana jooke dilla wulle no wanayi Hammadi ɓi Hammadi tinaɗo ɓi tinaɗo jaawo ɗo noddi jaawo Abdoullahi ɓowɗi lowel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi jaawo e wondude jaawo Adama ɓowɗi lowel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi e jaawo Samba ɓowɗi lowel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi e jaawo Demba ɓowɗi lowel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam demba Hammadi kolliɗe e haala ka fof weli yewtirde ko moƴƴo kolliɗe e haala ka weli yewtirde ko dimo ganduɗo hoore mum so dimo andi nagge no yooɗi so dimo andi beeway mbaɗu kala no yooɗi andude kanŋe e kaalis andude puccu e mbabba ɗum ɗo kala no yooɗi hoore ɓiɗimo kono ɗum kala andude hoore mum tan wawi ɗum seydi Diawo albarka ñalade ɗo noddi mboɗeri siide jala ñague ñawda ñalade ɗo noddi so Samba Saydou Hammadi Gueɗa e so Demba Saydou Hammadi Gueɗa ko ɗo piri Anta Moussa Modi hama Samballa doga korka Samba ilo ñaabina fulɓe fernoɓe ndema teddini gaynaka nayyi kulle aduna cantodirat Diawo Bocar gonnel lowel Saydou hanti binta cilal Abdourahmane jam Demba Hammadi
nan moƴƴo ɓi Aminata Wuwo nan moƴƴo ɓi Saydou Alhaji Wuwo Bokar Demba Soma moƴƴo ɓi Kalidou Alhaji Wuwo aduna ko ñalade nokku kala e aduna to ñalade naati ñamande yalta yimɓe naata so ñalade yalti ñamande naata yimɓe jalta inde soode ñalade soode kono barke muyne Diawo Duwa Demba Gondel Saydou ha Binta a wasani ñalade a wasani batu wambaɓe a wasani dimali dimi a wasani gorloji e nder batu galle bama ɗum belto ko selba bantubaji mawɗi saɗal lowtoɗo e gallaɗi bandu men Diawo albarka mbaw ko albarka yidde nde Seydi Diawo kolliɗi e haala ka weli yewtirde ko dimo moƴƴo kolliɗi e haala ka weli yewtirde ko dimo ganduɗo hoore mum albarka mbawka albarka yidde nde moƴƴo moƴƴo yumma e baaba moƴƴo moƴƴo e hoddiɓe mum moƴƴo moƴƴo buubu yero malal moƴƴo moƴƴo ɓiɓe ñamakalaji e ñagotoɓe ɗo noddi kan Sara Alhaji Samba Ngora Malal Samba Thioyo Seydi Sala Lamine Amadou Massoudou Banel Tengellato Mbome Jalal kan Diallo nan kan Modi Alhaji Samba Ngora Malal Samba Thioyo kono mi yejitani dabɓo dasogol foji kardu nangowo kammujo kan Abdoul Alhaji Samba Ngora Malal Samba Thioyo dabɓo dasogol foji kardu nangowo kammujo cewɗo ceekowo Dedi Baradi kan Yero Alhaji Samba Ngora Malal Samba Thioyo e kan Demba Alhaji Samba Ngora Malal Samba Thioyo kan Isa Alhaji Samba Ngora Malal Samba Thioyo albarka Mbome Jalal tulle aduna cantodiral Diawo Duwa Demba Gondel Saydou ha Binta ɗo noddi kan Amadou Hammadi Ngora Malal Samba Thioyo gorko toroɗo dariɗo e dañirde woppitoro ɓe gara e garñu kolse gaydi maari kan Samba Hammadi Ngora Malal Samba Thioyo baccal fayida Samba mo wona Samba jogo paɗe o tulle aduna cantodiral nan kan Oumar Lowel Ngora Malal Samba Thioyo kan Abdoulaye Modi Ngora Malal Samba Thioyo e kan Samba Modi Ngora Malal Samba Thioyo kan Diallo kan Hama Ñaaka Ngora Malal Samba Thioyo e kan Samba Ñaaka Ngora Malal Samba Thioyo kan Kodel Abdallah Ngora Malal Samba Thioyo e kan Demba Abdallah Ngora Malal Samba Thioyo kan Siley Abdallah Ngora Malal Samba Thioyo kan Samba Alhaji Isa Ngora Malal Samba Thioyo baccal fayida Samba mo wona Samba jogo paɗe o Duwa Demba Gondel Saydou ha Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi nan so miɗen jewta moƴƴo ko moƴƴuɓe min ciftorde taw non moƴƴuɓe koddani addanta ɓiɓɓe rimɓe yudirde ko minen ñamakala jirlotoɗi ɗi sa wottini temedere neɗɗo a hirtini temedere neɗɗo a duusi temedere neɗɗo a wiyama temedere neɗɗo fattuma galle ma oɗane an de reedu reedu debbo hay son kaɓano ɗon gandi bawɗo so galle ni ɓi galle fu guitta ɗo noddi kan Haruna Makka Mabo Malal Samba Thioyo jontaɗo joom saaha Karay Siré joom nedi jaɓanaɗo jaruɗo jam jam kan Abou Makka Mabo Malal Samba Thioyo Hammadi ɓi Hammadi tinaɗo ɓi tinaɗo aduna e jeene tan Diawo Duwa Demba Gondel Saydou ha Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi wurde bona Diawo mayde bona ko ɓuuri bonde aduna ko wasde ñalande nokku kala e aduna to ñalande naati ñamande yaltat yimɓe naata so ñalande yalti ñamande naata yimɓe jalta inde soodete ñalande soode kono barke muyne a wasani ñalande Diawo Garba Diawo ɓe mbiya kori mama ɓe mbiya kenke mama ɓe mbiya yelle yal mama giɗaɗo konko teddi yelle aljogoru dikkotako yal mama ɓe mbiya pullam yiɗanama basi ɓe añananima bami saka baba ɓe mbiya mo dikkotako mama kono ko woyde falandu gawe so gando ari taro mo anda so ari yerto en halko pullo haɓama ɗiɗe jordi wotere mayo jaaliɓe pullo fooli yadane gacce ɓiɓe mo wara leɗɗe kecce sappo mbawa kono goto hattanani nan albarka ñalade ɗe Seydi Diawo ɗo noddi Diallo Oumar Samba Sambel jontaɗo joom saaha Karay Siré joom nedi jaɓanaɗo jaruɗo jam jam o Diallo Abou Abda Mamadou Salli Hammad Dare e Dimba Maham Samba pullo ceernuɗo buubi yoro malale buuɗu kaɗam o Diallo Isaka Hammadi Mamadou Salli Hammad Dare e Dimba Maham Samba Diallo Abou Hamad Seydi noddirteɗo camal ɗon tawmi Diallo ifira yero hawa takko kono albarka Basi Leymani Moussa gorko pullo moƴƴo bawɗo paɗowo nan dendagal dimago appe debbo e gorko suka e mawɗo hay goto mi yejitani Diawo Duwa Demba Gondel Saydou ha Binta Thilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi so neɗɗo jooɗimo wiyaka hay so dañima wiyetake heɗo ɓoggol garba ɗo noddi Péri Anta Moussa Modi Hama Samballa doga korka Samba ilo ñaabina ɗo noddi so Abdoul Oumar Harouna Moutel ɓi perejo mo feraki ɓo he muɗani jordi ɓornaki wulde pullo mo huftani ɓoccode pullo mo wurani berde bullaka mere o pullo so
Abdoulaye Samba Huley gorko cuuti gorel sawadi jomen jaaje mboɗeri siide jala ñaage ñawna ñalade pullo bawɗo fiyande gaynaka o albarka ñalade albarka mbawko albarka wiyede ko moƴƴo tawe ko moƴƴo nde kono somi huuɗi ɓoggol garba mi nodda mboɗeri siide jala ñaage ñawna ñalade pullo bawɗo fiyande gaynaka o de Alassane Samba Jobbu Oumar daɓɓo daso wolfoji karɗo nangowo kammuji cewɗo jeego o dedi barari o bonnani teccal leydi aynaɓe nayi o bonnani ɗuwete Arsanto e ladde Fass ɗo pullo de gorko cuuti gorel sawadi jomen jaaji aduna ko ñalade tan jawo duwa Demba Kondel Saydou ha Binta jawo nan ɗo noddi daɓɓo daso wolfoji karɗo nangowo kammuji kan Amadou Oumar moyni Demba Djibi Dawdo Seydi Sala Lamine Amadou Massa Hudu Banel Tengellata mbo men jalal kan Diallo hutojo ko wawa sawro hulɓine susatoji muña ñaage rokka ñanto fadda ñanga waɗa ñangalde aduna ko ñalade nan weli tan ko wawde albarka mbawko ka albarka yidde nde moƴƴo moƴƴo yumma e baba moƴƴo moƴƴo e hoddiɓe moƴƴo moƴƴo buubu yaramalal so ɓoggol garba noon hoɗama e damal suudu ramata alpha ama julde Demba Siley debbo jalalo mbulumbani ligue wasani gay puneji debbo pulla nawɗo saraɓe mum makkatal mukarram madinatul munawwara albarka jalalo so foyre nde Allah huɓɓe hakkude maayo say wawa ñifde ɗum sa tawi no huɓɓa wodanma ko ƴeftude leggal beddoɗa hen jalalo ba debbo pullo ɓornowo e dade buubu yaramalal dolokkaji gañila e dolokkaji jasinere hebbina hen biyeji oro mawɗi ngabbina ɗum e to suuji towɗi ñammina ɗum tewuji payɗi yarna ɗum demmeje ɗe ɗiɗiɗa façon lelna ɗum e matalaji ɗaaɗi jalalo ba albarka ñalade nani ɗo noddi so oppu yaddandel samboru jeggude galo hola waali dañjam jumo takko molo hawa debbo pullo mo bonnani injani police koye dowlaji denduɗi Amérique ba Umu Habibu Sambeni noddirteɗo Umu Kumpirom debbo jalalo mo bonnani capitale Nouakchott o Cissé Fatimata Mintou Boubacar noddirteɗo nden nayi mbimi ko Cissé Cissé sembe Cissé ko yettode Cissé ko jam sembe ko doole Touré Hawa Salif Di Leyla Balejo duwa Demba Kondel Saydou hande Binta Thilal Abdourahmane Jam Demba Hammadi ko mawɓe jooɗoto e danki jama mbiya kori kaari jibini hanki ko ɓiɗɗo gorko kori o ala ɗo fawi so wona beela ne riwa mone tan debbo ne riwa mone gorko ne riwa mone albarka ñalade ɗo noddi kan Ousmane Barahima kan Diallo so Kumba Haruna Oumar debbo pullo moƴƴo ɓi moƴo nan duwa Demba Kondel Saydou hande Binta Thilal Abdourahmane Jam Demba Hammadi ɗo noddi bari baydi Demma Samba pullo bari pullo famdate yo heewa barke gorko pullo mo bonnani kusan leydi aynaɓe nayi yijitani buubu yero malal hay saha Allah goto aduna ko golle tan so golle gorko boni darja mum boni jikke mum boni duwa Demba Kondel Saydou hande Binta golle ɗe bonani darja o bonani jikke o bonani waɗɗo min koloji bo fundu darojo ɗo elkitare naare hulɓine susatoji e muña ñague rokka ñanto fadda ñanga waɗa ñangalde heɗo garba docteur hajuji nan Hammadi joom garbaji heɗo garba hutojo ko wawa sawro hulɓine susatoji muña heɗo garba ɗo noddi Baccal Fayida Samba mo wona Samba jogo paɗe o noddi Diawa Samba Isaluwel Saydou hande Binta Thilal Abdourahmane Jam Demba Hammadi Samba Habi Mabo Malal Samba Joyo Seydi Sala Lamine Amadou Massa Hudu Banel Tengella ko tombo me jalal Diawo Samba heewa ndunguji albarka ñande gonji Diawo aduna ko golle tan Diawo duwa Demba Kondel Saydou hande Binta nan so ɓiddimo fine aduna Allah hew ƴefti jungo makko ñaamo ngo yowi ngo ha dow o wi bandamɓe fof no poti hen goto junggam ngo tiiɗaka so artiri ngo takkerangalde makko o wi bandi koɓe fof no poti hen goto tiiɗaka mo so dimo joɗima kam tan lahal mum tan nofru mum tan yewta hoore mum kañum tan gorko pullo mo yahata goto ñamata goto haalata ko waɗata rokkata ko nafata Diawo nan ɓoggol garba Hammadi joom garbaji beele heeɓe garñe wase ñague ñaƴam mole danda jamdi tañori jam ñalla wala ɗo noddi Sall Abdoulaye Saydou Malik el Sall mo salaki ko Allah haali Sall mo salaki suudu baba salaki buubu yero mala en albarka ñande Siri Billo Seydi Sall aduna ko golle tan jehen Makka jehen Madina ko Allah ƴeewoyte ala to Allah ala kono wonto Allah ɓuuri ɓadade ɗo noddi Diallo Alassane Yero Diari noddirteɗo Sampenda noto Baccal Fayida Samba mo wona Samba jogo paɗe nan hutojo ko wawa sawro Diallo nan garba noddi so
yo hamma sambubu samba kayel hammadi rosor yaɓe naɗo bana joke dilla wulle nawanayi pulla bawduɗo fiyande gaynaka pulla mo walataɗo nayi mbalani o aduna e jende tan noon masinankoɓe mbi jende min tawi ala so wona ñalawma ɓinguel dimo hawri o ɗo noddi Diallo Hammadi Fowru Hammadi Ousmane Amadou Boubou Dado Moussa Oumar Yero Samba Ndiaye jam coodi caɓiɗam cokko ndegan Diallo Sampay Sam Moussa on gorko pullo kadi mi yejitani ɗum pulle aduna cantodirat Diallo Cone Modibo Oumar Bocar Amadou Boubou Dado Diallo Baydi Samba Oumar Bocar Amadou Boubou Dado pullo Diallo Woppa Bocar Amadou Boubou Dado Moussa Oumar Yero Samba Ndiaye jam coodi caɓiɗam cokko ndegan Diallo Amadou Samba Diata e Diallo Hamma Samba Diata albarka beri anta Moussa Modi Hamma Samba la doga korka Samba iɗo ñaaɓino Diallo Demba Beydari Hamadi Makka kadi on gorko pullum yejitani ɗum Diallo Amadou Hamad Jambe Ousmane Amadou Boubou Dado pulla Diallo jamdi taƴori jamde jam ñalla wala mete Diallo haaɓe Diallo Diallo Amadou Beydari Bocar Amadou Boubou Dado albarka ñandi duɗe bagge aduna ko ñalade tan Jawo duwa Demba Konnel Saydou handi binda Cilal Abdourahmane jam Demba Hammadi albarka ñalade albarka appeto galle ba makko ɗo albarka miɗo e bonji e Hammadi o ene français nan albarka miɗa e Tambacounda Hammadi o ene français albarka e miɗa e Kaye Sambal ha Hammadi o ene français duwa Demba Konnel Saydou handi binda Cilal Abdourahmane jam Demba Hammadi so neɗɗo ƴefti ko wona jikkum ko balɗe ɗiɗi ñaltata ɓerde hay so wajaka joɗinarɗo Hammadi joom garbaji heɗo garba nan moƴo ɓi jayellowel Saydou handi binta Diawo ko ni woni wurde Diawo mere yiɗata mere nanata mere añata mere wuppani tuba jamma seydi Diawo sa yi mawba tirama jamma wuppama jamma tan ɗum ko furɗi hen ɓaydine jaɓa wedde Diawo moƴo yumma e baba albarka ñalade Diawo albarka mbawka albarka yidde